Ay. Hande non addunoogam ko jewtere. Yewtere ne jewtan memande. Ko hunde nde ganduɗa c'est très sensible. Min ƴewirtumami ko yitere min mawnamami. Je te considère comme mon propre frère. Mais pourquoi Ousmane hina ñalawma goto tan jiɗa bonnude adunam pour zéro? Ibrahima. Hey. Ibrahima mata yumma wona debbo. Ibrahima ala miñiraɗo debbo walla mawniraɗo debbo. Min gurdamam Ibrahima boni ko namnotoɗa kam ko wona ko jogimi. Mais ala ɗum gorkam ala ɗum. Min ɗum haajam ala hen ha. Haajam ala hen. Te aɗa yenna min on. Saɗa haala aɗa wiya kam so nene ma ɗum ɗon lawol ma ala hen. Ala ni ko mbatta. Wila ala kalis. Aɗan ɗo moɗomi ɗo kay. Mbaɗen nokku gonɗum o. Mbiɗa holɗum? Mbimi. Aɗa andi ko haalma ko. Wona fof haalte. Aɗa andi ɗo ɗo gonɗen ɗo. Yew caggal ma. Ɗo ko auberge. An noddi kam wi kam yen ar ha geej. So ala kalis. Jewan feere ko mbaɗen. Hol feere mbatten? Mi yanda. Ko jiɗɗa wiide an? Mbimi ka debbo komi gorko. Fam tan? Holko mbiɗa? Gorko e debbo. An, rutikata? Tu te prends pour qui ça yiɗi caga yiloyto ɗum? Mais tu oses me gifler? Mais je te prends pour qui? Ayi an. Anda xam. Joni c'est la merde. Kalisam wala foro di naata réseaux sociaux. An, ma aduna fof yi bonno maɗo. Min wi ma non. Mami bonne ha bona. Mec. Kon kaldu ko jinninam daji mo fe ko moƴƴo an ala ko mbaɗɗa kon ko mbaɗmami ko a nawani kam to ceerno walla bilejo walla des trucs du genre mbatta wongo jaleɗo ko mi nawma to ceerno pour holɗum pour ligade ko ɗum nannuɗa hannde kadi hakkille ma anda est ce que aɗa andi neɗɗo so nawima to ceerno an namnimomo o yeddi kala ko wonnoma e ceerno hebboni joni kay jettuɗo bien sûr mais an est ce que le même sentiment mo jogimi kañum joguiɗa hen a waɗat dute joni parce que min au fait komi juɗɗoma ha mi wawa maîtrise de hooram somi jooɗimi 2 jours mi yanima il faut mi ara galle moon juste pour yidema mi rutto galle ça te fait pas bizarre bébé no jiɗirɗa kam no jiɗirmami ni ɓuuri ɗum laabi temedere aɗan yimɓe ɗiɗo noon soɓe jiɗodiri à chaque fois rek il faut goɗɗo o sikka kañum ɓuuri yidde goɗɗo te an hay sumi haalnanimo aɗan no jiɗirmami ni ala debbo mo jiɗirmi ɗum hannde en
e aduna. Mais pourquoi prouve-t-elle comme une autre? Neɗɗo fof eno Allah windiri ɗum. Kala ko mbawmi mboɗum haalanma message belɗo fof mboɗum nelduma. Pour min hande ala debbo gonɗo e dow leydi mo wona an. Ko heddi anen. Bien sûr. Wona. Arandi min somi wawino arde galle mum subaka e kikiɗe jamma e ñalawma mboɗum toon. Pourquoi attends? Mi aɗa andi bamma yiɗa gorko garowo galle mum ni ƴewma ko mbawmi hen. Mais en parlant de Baba, mes trucs du genre, mais toi, Anne et Bama, je ne vois pas une bonne relation entre vous. Qu'est-ce qui se passe? Vous n'avez pas connu? Il n'y a rien pourtant. Mina Bama, on est très bien. Et maintenant, nous faisons ça. Mais d'art de l'onji, moi, l'onji, l'onji de complicité, des trucs du genre. Non, c'est pas grave. Faire Baba, moi, pour nous, Karen Halamet, Baba, minen dit et min nandri nice. Min galamon Aïcha tan, j'ai mis nos jaggi relation. Oh, bébé. Affaire famille, pas une moya bangi. Karen ku kalona den nana, wima mina Baba, ça va ani. Mais en tout cas de frère, quand? Mais je m'intéresse à toi. Et me dit beaucoup de femmes, mais c'est pour cela que je n'ai mais de haja de frère comme ça. Non, mais il a dit d'affaires rouges. Mais quand je parle du sérieux, je parle du sérieux. Mais pourquoi de frère quand? Mais moi de frère et un comme d'accord, on lutte. Mais il a dit d'affaires rouges. D'accord. On laisse affaire famille tout. Chaque fois c'est comme ça. Non, mais tu m'énerves à chaque fois. Yun Gatiko. Tu pas le temps à ça. Gatiko. On va d'accord comme il a dit. Ok, on va dégager. On va prendre la famille tout ça continue. Mais pourquoi on a dit la famille man? Oui, mais mine babum emin celli emin jam emin jewtide joni ko nyidda min mi ande don cello don jam mi yita mi yanko mi yani tan. Ya ok, joni dum gasi. C'est bon. Min nodduma so a yimi noddima haɗa andi joni situation o saasi ni no gardunomi ɗo e han ni no mbami waɗi différence wona ɗum kam ma andu kam mi marki pa goto e caggal nde immi haade wayi noon ka ɓi kawa mi ƴeewi mi tawi mbeɗa ma wawi hokko sens eyi pourquoi mbeɗa ma hokka sens mi arta tan mi sasa mi waklo bange ma an ala wawa o donc mi hokkuma sas ma taw kadi ko sabu Allah taw kadi ko sabu en ɗam ndiduɗen haɗen jiggoyade bange goɗɗo hokkuma sas ma so hawre aɗa jogui sas ka joom arsugo Allah waɗa ɗum so tawi noon ka malko saɗa ala sas mi jaɓa hoddiɗo sas o noon ko ni wayi aysata komi jiɗɗo ɗanno cuɓuɗa noon an suɓotode wonani an suɓoto gueɗe ɗiɗi mi resma mbaɗen mariage meɗen mi heddo ɗon wasiɗa illa ɗum mi ɗanno ganda kam a wasi kam hanti wawata ndesjani par ce que haɗa andi somi yaltiɗo mi yeehi caggal lesdi ndiyan toon tuum komi waɗen coy par ce que paami ko riche wona ndiyan ɗum faɓɓemo goo ɓurɓemo wojju ɓurɓemo jogo kaalis ten aɗa andi mi ummotako dow mi ara jippo less immo oro tan mi ara resma ɗum noon ƴeewa an jaɓa guila joni mbaɗen dewgal ngal wasiya wona salma sa waɗi benque ñegi ɓen ɗiɗi donc amadou so partirde ƴeewa suɓama noon arki ɗiɗi barki rasulullah kam wara jare an min wiya caggal leydi ha arti mi waɗa mariage ma mine ma nden gay aɗa andi dole potani kadi ko jiiɗa prix yartata ma somi arti Europe o ɗon tollimi ɗo mi dépassat ɗo somi dépassé ɗo mi dépassé ka nden wawatami resde ɗummo caggal leydi mi jippo e avion ngaji tan mi ala mi resma wawata won hande mi dépassé hade waɗede mi dépasse noon mi resma ɗo joni mi jooɗo sarma mi wasi hay noon
ala Allah ɓe an jogori hoddire isno Allah hoddirani min enɗay hoko Allah hoddir so ɗo so wona yeminas an gal jam tan ƴeewa so tawi Allah ma hoddir mo wasa resde a parani wallahi neɗɗo mo ala arsuka hay sa addini ɗum arsuka yeeso ɗum yeɗaka min a yeɗaka min o min de ka yeɗaka an ala arsude wallahi eskam ala arsude min mo jogoɗa accude men yaha o a jogui dañde ko goɗɗi ala probléme ganda kam komi jaaɗo komi jaaɗo eyi kam yeccittaka mo so Allah jaaɓi aɗa jooɗi joni jamma yimmene lelo aɗa namdo café a namdora café de ha ɗanɗa joni jamma mo wima mboɗo yiddanade hande minen en mo wima komi fellitto danade hande sa ɗana heno batta baba haala so ñawi yo nande ceer wadde nanɗe celli kono kam aɗani jiltoɗo waali e jiilotoɗo walti ɓulɗu bafal hewade ɗum yande hawre gubbaɗe on kasi so ande aɗa paari haali café noon so mayi ko an duwante gasi kella min e makko dey min yaadi mi hulɓini seydi so mbimi komi jinno ay min komi puɗɗi noon ɓoorade ni wona yi kam o jilin mbami mami mamani manon koye ɓoorata hawre mi addana café jinnomi ko mbaɗa feere jombajo ma o hurto hankkadi i ko fawte hen mane ngon miijo artema he miijo hande yo hanki sukaɓe ma ganda jooɗade jamma mo jeyani ma no ɗanti sago ɓinguel ma guel ɗo ganduɗa ka bonnu ɗum ha boni min jamma ma walani ɗo o tampini kam ko haala nde jaaɗa fof ko babam kam oɗo mbima an bamma joni ko dañi cukalel aɗa nde artani hande joni noon wat feere o hurto o ara yimɓe gonde e galle he taw ya garta warta foti mi añani o ara o hurto min jewtino ni ine makko e banggue boron banggue ha mbinomi jettantumo appartement pour l'instant parce que mbiɗa nawɗumen galleji goddiɗi par ce que fof koko loi la plupart dañi wonɓe hen ɗon ko jaɓanmo appartement goto wona hen le temps que galle goto mo jaltino wonde to nden kono yala aduna o jalade kay ko joote sa nani kay aɗa ƴetti appartement aɗa waɗa hen kalis aɗa waɗani aɗa wattani taw kalaɗo nawɗa jomum suudu nana dow hay goto wonani hen cuuɗi nan ɗo wona goto de kay aɗa wawi addudemo aɗa hurto e galle he yimɓe fof gona ɗo gotel min añandi ɗo gañanmi tan ko an gonon e caɗele en gonon oɗon dubbe e oɗon mbason dañde compréhension l'un et l'autre par ce que min haala ceerno kam mi haalani hen haydara an aɗa andi est ce que mboɗo meeɗi jettade mboɗo meeɗi fiide ala debbo fiyatake debbo yanitake seydi so neɗɗo kay sone haala yo haalana ko mbaɗɗa a meeɗa a fiyata debbo a huɓɓinta wonki mum kala ko yiɗi ko hen gonɗa ɗum kam ko jikku ma foti laabi janda e dow mi wawa lidde toñowo mi yawtandata yawta toñowo ayi donc ɗum ɗon woni caɗele ɗe so taw an aɗa wawi wadde ɗum supporté ala caɗele so taw noon a andi a wawa wadde ɗum supporté ɗum wasa force de ɗum mboɗo adda ɗum doyen wonta caɗele ɓen wonta joote hay probléme goto ala hen hay caɗele goto ngala hen won feere gaddamo aɗa wurto hankkadi ko wiyete ko haala gasa ko waɗanno waɗi ha paari ala ko mbawɗa hen ala ko mbawmi hen hankkadi mi jabrat Allah tan Allah waɗi wona min waɗi mbimi ko an waɗi son mbaɗi hunde mbiyam wona min waɗi ko Allah waɗi mbimi ko noon jiiɗi kala ko Allah waɗi ha taw ko ɓuran mbimi Allah koko yettini kono anni o e yidde nde ko an yiɗi ɗum e nder ɓerde ma mo waɗi ɗum ɗon
Ngiri foftina. Wona ko ala. Adleloyden. Adum jattanma. Adum moftana hay gete ma adum jakka. Suudu. Adum na wala. No yekki hen makko. Inshallah.